Bismillahi. Naam. Suratul Falaq. Naam. Simoore nde ko noon nde wiyete. Naam. Makkiyatun aw madaniyatun. Naam. Won wiiɓe ko Makka. Naam. Nde jippi. Naam. Wayno Alhasan e Aɗa'u e Ikramatu. Naam. Ɓe mbi ko Makka nde jippi. Naam. Won wiiɓe alaa, ko Madina. Naam. Ɗum woni konngol Ibnu Abbas. Naam. E goɗɗo ne wiyee Qatadatu e jamaatun. Naam. Ngol konngol no woni cellungol. Naam. Wonde ko Madina jippi. Naam. Holko woni sababu? Naam. Waɗi ko wiiɓe ko Madina o jippi ɓe. Naam. Sembini konngol maɓɓe ngol. Naam. Ko woni sababu jippaade simoore nde ko. Naam. Sabu? Naam. Ko haɓe maɓɓe. Naam. Hare noon woni ko Madina? Naam. Wonaa ma haɓe maɓɓe haw fooli ɓe ne ɓe puɗɗi liggaade. Naam. Ɗum kay waɗde ko Madina wona. Naam. Wa warada noon fi fadli hadihi sura. Naam. Nde ɗo simoore. Naam. Ene jeyaa e ɓure mayre wallati ba'daha e simoore aroore caggal mayre. Naam. Ene heen ahadisun. Naam. Hadiseeji minha qawluhu sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Nelaaɗo wi, "Laqad unzilat alayya surataani." Naam. Ma unzila misluhuma. Naam. Mi jippinanaama cimooje ɗiɗi. Naam. Hono majje alaa. Naam. Wa innahu, naam, lan yaqra'a ahadun ahabba, naam, wala arda inda Allahi minhuma. Naam. Hay gooto, naam, waawaa janngude, naam, simoore ɓurnde yiɗeede. Naam. E simoore nde ngannduɗaa nde Allah ɓuri weleede. Naam. Ko ɓuri kadi simooje ɗi woni mu'awwidatayn. Naam. Wa qila ma anzala, anani? Naam. Ma anzala misluhuma woni sababu ko wi noon ko. Naam. Ko fi tahassuni wa ta'awwuz. Naam. To bannge reenoraade. Naam. To bannge mooloraade. Naam. Allah jippinaani cimooje ɓurɗe nde ɗon. Naam. Wa minha qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, ya ibna Amir. Naam. Ala ukhbiruka bi afdali mimma ta'awwadha bihi al-muta'awwidhuna. Naam. E ma Ibnu Amir, Abdullah ibnu Amir. Naam. Ar mi haalan ma. Naam. Ko ɓuri moƴƴude kada kene mooloro ɗum moolotooɓe. Naam. O wi, "Qultu ya Rasulallahi, bala." Naam. Ina haa kay. Naam. Qala, "Qul a'udhu bi rabbil falaq." Naam. Janngu nde ɗo simoore. Naam. "Qul a'udhu bi rabbin nas." Naam. E nde ɗo simoore. Naam. Wa minha annahu, naam, kana sallallahu alayhi wa sallam yata'awwadhu min al-ayni al-jani. Naam. Kanko Nelaaɗo Allah omo moolotonoo yitere. Naam. Jinneeji, wa, naam, min ayni al-insi e gite yimɓe. Naam. Omo moolotonoo ɗum toujours. Naam. Falamma nazalat suratal mu'awwidhatayn. Naam. Ɓe ɗee ɗoo simooje ɗiɗi njippi. Naam. Akhadha bihima, o nanngi ɗe hankadi. Naam. O watti janngude ɗe tan. Naam. Omo jannganno duwuuji goɗɗi. Naam. Kono nde simooje ɗiɗi ɗen njippi tan. Naam. O natti janngude duwuuji fof, watti janngude ɗee ɗoo simooje. Naam. Gasi. Wa minha qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, naam, li ba'di ashabihi, naam, wone sahaabaaɓe makko mo haaldanno. Naam. O wi, "Iqra, naam, qul huwa Allahu ahad." Naam. Janngu qul huwa Allahu ahad wal mu'awwidhatayn. Naam. Qul a'udhu bi rabbil falaq, naam, e rabbin nas. Naam. Janngu ɗum thalathan laabi tati. Naam. Yakfika min kulli shay. Naam. Kala ko njiɗnoɗaa waɗde. Naam. Timmi. Naam. Moƴƴi. Wa fi riwayatin, konngol gonngol wi, naam, man qara'a qul huwa Allahu ahad, naam, wal mu'awwidhatayni thalatha marratin. Naam. Kala mo janngi qul huwa Allahu ahad e qul a'udhu bi rabbil falaq laabi tati. Naam. Idha akhadha madja'atan, so nanngi lelorde. Naam. Omo yiɗi lelaade. Naam. O faye lelaade tan. Naam. O jappi junngo omo lelo. Naam. O jannga qul huwa Allahu gootol. Naam. O jannga qul a'udhu bi rabbil falaq laabi tati. Naam. O jannga qul a'udhu bi rabbin nas laabi tati. Naam. O lelo. Fa idha qubida, naam, qubida shahida. Naam. So Allah ñaawi e on jamma ruttaade mo to Allah. Naam. O maaya omo safodini. Naam. Wa in asa, asa maghfuran lahu, so tawi Allah ñaawi nguurndam. Naam. O wuura Allah yaafii. Naam. Gasi. Ne moƴƴi de elle.